weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to babaɓe to juude jeeri to juude waalo to juude jaaɓi to hayre gollera hayre law hayre baara to kasga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hamme buso to seeno busoɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal ma jaaha to Kaolack to Madina Baye ɓe kolliri tigui wonde ko ñande alarba nogas e goho lewru juillet ko ñande hen wonata ñalawma ɓe julde taske to leydi Mauritanie commission halfinaɓe ko fate darorɗe e mayorɗe lebbi ɓaleɓe kolliri tigui wonde kay ko ñande alarba nogas e goho woni tigui tijjaɗo ko fate ñalawma layyeji ma en ketto hen musidɗo men Amadou Dia Pullo to leydi Mali jammatal islam al mahdiya hettini kene wona ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi bayeji comci ko fate comci julde to leydi Côte d'Ivoire ɗo baggo e aren kolombeji ɗiɗo men noɓe wonde horeje leydi ndi ɓe mbaddi jillu mabɓe to guese tawateɗe to wiyete Bédiokoro taw ko guese Henri Kolambeji en to leydi Maroc ene tawe toon nguleki cattuki no fewi ko hono mum meeɗa yiyede e nder leydi he saaha nguleki ya ha capanɗe 5 degré en kabaruuji men to leydi Nigéria wat boniɓe jeeyaɓe pelle jihadiste en mbaɗi jangu mumen to wuuro witego Cipamgu ɓe mbari ko famdi kala militaire uji 4 e jamboreɓe joyam bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni jañoɗen ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala bawɗo halwa joom istinjab ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala omo safra kadi rewɓe sattoraɓe ko fate dewle ha wonduɓe e gorkol ladde kala ceerno jibisi ne yawrani ɓen wonduɓe ellaji ɗi ndewani lawol wonduɓe keeceje musoje koyɗe guloje e koyɗe ƴakkoje kala ceerno jibisi ene yawrani ɓen worɓe ɓe ngala maniyu walla ɓe maniyu mumen moƴƴani omo yaawi kadi yawrani kadi ɓen worɓe yawɓe jippade musidɓe tedduɓe yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leeso kala ceerno jibisi ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne so yannama ka miskino ala doole o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wonano wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo seyɗineji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno jibisi ene andina kilandagal kilene makko o dañi leɗɗe kese pullo omo jogui leɗɗe wonande ɓen yawɓe yitade koye mumen woni ko wiyete éjaculation précoce ceerno jibisi so tawi a jokkodiri mum joni joni jiituɗa hoorema hano hanirtini ceerno jibisi ene tawe to leggal men e nder leggal bitegal nettet e nder nakcot lamargo leydi Mauritanie numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 omo jogui neɗɗo makko kadi ene tawe to Nioro di Mali komi ñi kono wiya Samba Sy numéro téléphone muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihara o wi kala jiɗɗo wadde listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni walla ha cikka ko nder hakkille ɓerɗo ɓernde ma o hooɗi
ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe safru ƴettoɓe ƴettude safruji men yo gaddor nokkuji to mbaɗi safruji mumen e ayiji mumen ceerno Djiby Sy comme Allah luɓiri hannde Ganndal mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e haalirde eɗen goni e altine sappo e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to leydi Sénégal puddortoɗen brigade régional mo Kolda halfinaɓe kay ko fate haɓade dendagal ko wiyete trafic de drogue e gueɗe kamtorinde baɗi noon kala ɓe koliri tigui ɓe woni ɓe hinde BRAS ɓe teeɓima temedere sappo e jeeɗiɗi kilo drogue mo hinde chanvre indien ɓe nangui ɗum noon ko sara wuro witego ɓoggel nden lokoƴerɗe noon e teska tigui ko hewde ko fate ɓeɗon waɗoɓe trafic de drogue ha remoɓe drogue aji kala ene teska tigui kewgol mum e nder nde ɗon falde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall hoorejo gendi Sénégal kanko e Binta Guuro makko woni Mariame Faysal ɓe ƴettima ñalawma hanki o kaki yiiɗe ɓe ƴettima to galle Augustin Tine noon ko ministre d'état kañum kadi woni directeur cabinet makko nawiɓe toon noon ko yettinde duwawuji mabɓe caggal kay jaltugol aduna ɓi on Augustin Tine ɓi ko debbo biyetenoɗo Rosina Ndewtine jaltuɗo aduna noon ñande alata hanki sanga 1h jamma ɓe tawi toon noon ministre d'état biyeteɗo Mahamadou Saleh wondude e Mbaye ministre d'état goɗɗo ne wiye Mbaye Ndiaye e ministre biyeteɗo Mor Ngom e wondude e cukko horejo suudu sarɗiyeji leydi ndi biyeteɗo Abdou Mbow e wondude e koreji e sehilaɓe ustoraɓe o kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to Kaolack Mohamed Ndiaye Rahman ko coordinateur Benno Bokk Yakaar on nanni jungo e fandu jungo e poos o waɗino nanni jungo e jifaji makko o waɗino hewade kala saaha so yaltinde koppereje jonde no fewi o soodi auto mo hinde ambulance médicalisé woni tigui auto nawoɓe cellani taw ko médicalisé garɗuɗo jaaduɗo e jamanu mo dernier crique on ambulance noon o sodani ko légal dispensaire légal bitegal abattoir Ndangan ko ɓen tigui codna oɗon ambulance jogui kañum tigui taw kadi ko joguinoɓe haaju tigui e ambulance e oɗo saaha joni certi tigui e ɗen caɗele ha laaɓi cérémonie dokkirgol ambulance o noon waɗi tigui ko nder weekend he tawtorede dendagal ɓen tawa kadi ko ardiɓe cuuɗi cafrirɗi e nder ngalɗon légal wondude ɓeɗon wiyeteɓe ɗon tableauji légal ngal e yimɓe hewɓe worɓe rewɓe mawɓe e sukaɓe kala notitima hen yimɓe légal ngal kala noon kolliri hen weltare mum no fewi ɓe kolliri kadi wonde ɓe kesɗitini hoolare mabɓe hakkude mabɓe e makko ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen to Kaolack Madina Baye nangui tigui ñalawma taw ko tijjaɗo ko fati e julde taske ɓe kolliri tigui ko ñande alarba nogas e goho lewru morso gonɗen ɗum ko nden tigui ɓe tijji waɗande ñalawma taw ko ñalawma moɓe kirsata layyeji mabɓe en noon taw kadi koye konngol hono konngol imam juma mawkaka Madina Baye hono biteɗo Serigne Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé kañum tigui ɓayyini oɗon habaru ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal adi kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccidde e ɓesgu leydi ndi andin ɗumen to bulletin de santé to leydi Sénégal yarata ko fate morso coronavirus ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi neɗɗo kolkiso noon e nder holkiso he noon hen temet tati e capanɗe tato e nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri e nder temedere kala hen sappo e jeegom piccal capanɗe nayyi e goho ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen temedere e nogas jiiɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o temedde ɗiɗi e jeegom heddiɓe kala ko ka communautaire
woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe temedere nogas jettato kepti cellal mumen hano hannirni paati galleji men sappo e jeeɗiɗo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann e nder ɓe cellani ɓe kadi ɗiɗo kawri hen ladiala leydi Sénégal ene yaara ñalawma hannde o 46 ujunere e temedde 5 e yimɓe jeenayo winditiɓe doggol corona e nder hen noon 42 ujunere temedde 36 keptino cellal mumen hano hannirni ujunere temedere 96 neɗɗo woni ko hawre ladiala e ñalawma hannde o kadi leydi Sénégal ne jogui ujunnaje ɗiɗi e temedde 6 neɗɗo taw ko wonduɓe boros coronavirus heddiɓe e juuɗe safroɓe ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie noon halfinaɓe ko fati kay e darorde e mayorde lewru mo leydi ndi kolliri tigui wonde ñalawma ticcaɗo ko fati ñalawma julde taske ko ñande alarba nogas e 1 lewru juillet nde gonɗen ɗo ma en ketto musidɗo men seydi men Amadou Diapoulo. kabaruuji e nder ngendi Mauritanie tawi ko goomu toppitingo ko fati darorde lewru kamɓene ɓe kolliri lewru taske e nder ngendi Mauritanie ko ñalde altinare hannde nde woni 1 mayru woni 1 lewru 12 ɓiru hitande ujunere e 452 caggal fergo nulaɗo men Mouhammadou mo jaam e kisal woni e muno so tawi noon ko julde taske ko ñande nogas e 1 lewru morso ndu gonɗen ndu so hawri e welede no ha joni kabaruuji e nder ngendi Mauritanie to lamorgo faggudu ngendi ndi woni Nouadhibou worɓe ɗiɗo mbawi fawede toon juuɗe tawi ko gollotoɓe société mauritanien de électricité woni Somlek ko caggal noon nde nden ɗon nokkure wawi kay hattade ngaalu tawi ko addi ko fodde 1,7 million e haalisu guiya taw koye limore hinne nde ko watti ndi ko kadi ko fodde million ngaji 10 e haalisu guiya woni kay koɓe katti ɓen ɗon worɓe ɗiɗo fawaɓe juuɗe noon o saaha joni ɓe tuuma ko jeeyede dirtinɓe ngundon ngaalu keddoɗen toon to lamorgo faggudu ngendi ndi tawi de ko ɓen wonnoɓe grève wonande janggoɓe to institut supérieur des sciences mo Nouadhibou kamɓene de hono no holliri jagordu halfinandu jangde tonde kamɓe witto Ganndal ɓe mbawi yaltude on ɗon grève moɓe gonno e muɗum ko tuma noon nde mission ndun ɗon jagordu e gardugol koolaɗo kuuɓal to jagordu ndu biyeteɗo Ahmed Wul Khaytera e wondude kadi e jogaɓe e joɗaniɓe toon tawi ko janggoɓe ɓe hani e to banggue kadi jangguinoɓe mbawi kadi jooɗodade beele wawde yewtidde dañde peeje noɓe jaltiri e nden tikkere hofngo juuɗe ɓe kolliri ɓe mbawi kay jabtade yoga e namde ɓen ɗon janggoɓe ko ɗum jeeyi sababu o saaha joni kamɓene ɓe mbawi kadi dartinde nden ɗon tikkere hofngo juuɗe ɗo koto banggue Cellal hono no holliri jagordu Cellal ngendi ndi ñande aletare hanki 11 lewru morso hitande ujunnaje 2021 kayru jagordu ndu holliri e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi ko fodde 80 woni yitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu covid-19 neɗɗo goto wasi fittandu mum e nder waktuji 24 ɗi 69 kepti cellal mumen ko caggal noon ko tawi ko ɓen testanoɓe so tawi gondani e ndafu covid-19 ko ujunere temedde 550 neɗɗo kawgel tawi ko examen wonande key ɓen waɗoɓe concours beele yaade e collège aji ɗi ngel ɗon kawgel wawi fuɗɗade ɗum ɗon koye ñalde altinare hannde nde subaka muɗum e nder jofli ngendi ndi kala ko fodde temedere ujunere candidat ko kamen kay mbawi kadi o saaha joni tawtorede ngel ɗon kawgel hono kay no holliri jagordu halfinandu jangde ngendi ndi e nder nden hen tan kadi tawi ko toon to légal biyetengal tusnin e ñalde aletare hanki nde kamɓe ne ɓe mbawi wadde toon campagne on ɗon campagne noon ko rokkirde guila noon to banggue cuumorɗe ha ittude ñonkotaji e nder 31 centre tawateɗi toon ɗi nder ndin ɗon mbadi tan ɓe mbawi kadi rokkirde gueɗe tawi ko kandorɗe ndafu covid-19 ko beele wallidde ɓen ɗon waɗoɓe guel ɗon kawguel ha mbawa hisde to banggue rafi o kono kadi ɓe mbasiyima dartoɓe ɓe hay ɓen jangguinoɓe kala nde mbawata ɗoftade jamiroje nokkuji safare ɗi beele hisde ndafu covid-19
jagorɗo pinal e sukaɓe kame coftal ɓalli tawi ko kanko jogui konngol laamu ngu Moukhtar Wuldayi o wawi yettinde duwuji ummorade horejo guendi ndi Mouhamed Wul Cheikh El Ghazouani e gouvernement mum faade horejo landa RFD woni Ahmed Dadda ko caggal noon nde joom suudu makko yaltino aduna e balɗe bennude ɗe ko e nder hen tan kanko jagorgal ngal o wawi kadi yettonoyde toon duwuji ummorade horejo guendi ndi e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi to ɓooli mbawi wadde to dehod e nder guendi Mauritanie woni hodel sharqi kamme hodel qarbi to noon tawi ko to fasala kono gas e 7 millimétre toɓi toon to wiyete a gorko 33 millimétre wawi tobde toon ko nonne kadi to wiyete Bouhayra toon ko millimétre uji 54 woni ko toɓi e nder ha joni toon e henne kadi tawi ko hod el qarbi toon kadi to wiyete Timezina toon toɓi millimétre uji nogas to wiyete Habal toon toɓi millimétre uji 15 nokkuji goɗɗi kadi mbawi toɓede tawi koye nder ɗinɗon hoduji ɗiɗi gasi ha laaɓi cer ko tongunoɗen Kumpital nder guendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia Weltaare TV Mauritanie. Amadou Pullo golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali e nder ngoɗo wuuro witego Delongebugu ko wuuro tawatego e nder cercle mo Ségou commune mo Douara ko sagataɓe jihadiste en kañumen tigui e oɗo saaha joni nangui wuuro ngo guila ñande altine ɓennuɗo hollirama noon ɓeydi noon ko yande e guurel gotel tawategel sara wuuro ngo ɓe tawi ɗon babiraɗo goto ne hodde e galle mum joom suudu mum e sukaɓe mum ɓe mbawi ittude wonki makko ɓe guitti wonki makko noon yeeso joom suudu makko e sukaɓe makko ɓe mbawi kadi yadude e sagata gorko caggal noon ndi yimɓe wuuro ngo teski tigui on sagata gorko nawama woodi kadi haalɓe wonde holto goski yiya e nder ladde he kamɓe sagataɓe wuuro ngo noon ɓe mbaɗi tigui fedde mabɓe gam yiiloyade on biftaɗo so yiiti ɗum ne wuuri walla so yiitude goski mum e nder ladde he kadi ko ɗon ɓe potti e ɗen pelle ceɓitiɗe ɓe pellodiri e mumen kuure e condinduki hakkude mabɓe ko juuti ko adi kay ko pelle ceɓitiɗe ɗe ene garta ha to natirde wuuro ngo ɓe nangui e oɗo saaha joni dendagal booli woni dendagal laabi tawa ko natirde banggue natirde e banggue yaltirde wuuro ngo kala e oɗo saaha joni ko pelle ceɓɓitiɗe kañumen jogui ɗum ɓe kolliri noon wuuro ngo hay goto ala jalto gam dawde guesa mum walla kay ornude jawdi mum yimɓe kala e oɗo saaha joni ko nder wuuro ngo woni ɓe mbaɗi eɗago noon faari dendagal dadiɓe leydi ndi nde mbawa tigui fabadeɓe heɓe mbawa sertude e ɗeɗon pelle ceɓɓitiɗe koto Kuccala paɗena altine hanki o subaka lawsaga 6 heures ko sagataɓe seɓɓitiɓe kañumen tigui sagataɓe seɓɓitiɓe kañumen gaari e dow auto kañumen tigui kadi sagataɓe seɓɓitiɓe kañumen tigui gaari tawi auto taw ko auto dadiɓe mbaɗannoɗo relevé ɓe paddi auto oɗon dadiɓe waɗannoɓe relevé taw ko renoɓe poste frontiére mo sona frontiére mo sona noon poste sona waɗɗani tigui poste péage mo kuuri bilan provisoire mo laamu ngu holliri e oɗo saaha joni wonde tigui waɗi yimɓe ɗiɗo barmuɓe to banggue dadiɓe ha joni koto leydi Mali keltoɗen jeen ha to wiyete Bouna noon aleda hanki jamma kirɗo aleda hanki jamma kirɗo ko wat boniɓe tigui kañumen biftittono auto transport auto goto transport ɓe jaadi auto ɓe jaadi kadi e chauffeur auto o kala ɓe tinidi noon koto nokku to wiyete Zora ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni to leydi Mali noon ɓe balɗe seeɗa keddi ko fati e julde taske e oɗo saaha joni dendagal babiraɓe e jinnaɓe kala nana darino doole mumen ponno moni kala ne ƴeewa yidde holtinde ɓesgu mum hano hannirta ni gam yidde weltinde ɗum koya ndina mbadi noon hono oɗo ONG biyeteɗo Jamatal Islami Al Mahdiya kañumen coodi ɓe ketti fodde ujunnaji 250 comcol ɓe dokkiri ɗum ɓeɗon sukaɓe taw ko alyetimaɓe e bayeji taw ko cukalona tokosona ndewon e goron kala yaroɓe hakkude duuɓi 14 ko famli kala ha duuɓi 11
ko ngollo noon watti lawol jeeneɓiwol woni 9e édition e kala hitande so julde taske yonti oɗo ONG biteɗo jamatal islamia ene waɗa gueɗe tigui kewɗen gueɗe ene waɗa gueɗe kewɗe tigui gueɗe jirude mbaɗi ni hennene keɓe mbaɗɗum e kala saaha ko ngol waɗi lawol jeeɗiɓiwol keɓe mbaɗɗuma cérémonie o noon waɗi koto siége mabɓe to e to gardugol représentant mabɓe biteɗo Jafar Ahmed Abou enulaɗo ko enulaɗo jagorgal kalfinaɗo ko fati e diineji e aadaji leydi Mali biteɗo Idrissa Traoré e tawtorede kadi délégué maire mo Djeli Bougum e woɗɓe kala mbawi tawtorede oɗon cérémonie ɓe kolliri en tigui weltare mabɓe mawde no fewi kabaruuji men e ɗemgal pulaar sen nomima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Laurent Gbagbo yaɓɓiɗo koyɗe muɗum yehino tigui ha to galle Henri Koran Bédié galle ñande aleta ñande aseta hanki aseta sappo lewru juillet gonɗen ɗum to nokkoru wiyete Douakoro aleta hanki one kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbawi tigui yadude ha ɓe ƴetti koyen mabɓe ɓe jaadi tigui ha to wiyete Bédié Koro noon ko nder ladde tawte tawa kadi ko toon tawate guese oɗon biteɗo Henri Koran Bédié mennoɗo wonde e hoore leydi ndi kamɓe jaggue ɗiɗɗe kala ko mennoɓe ardade leydi ndi kamɓe kala noon guila toon kamɓe mbaɗi eɗango ha tengti Henri Koran Bédié waɗi eɗango kay e oɗo saaha taw ko projet kesso ndena eɓɓore noon ko yidde kay ɗiɗon landaji ɗiɗi woni landa FAPIDS kala Gbagbo ardi wondude e kaɗo landa wiyeteka PDCI taw ko landal lunda ɓuurka hewde doole nder leydi Côte d'Ivoire nde ɓe mbaddata junggo e fandu ɓe mbawa gollodade haɓe mbawa tigui folde laamu oɗon biteɗo Lor Alassane Dramani Ouattara ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Niger paɗen aleta hanki sappo e goho lewru juillet sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe to wuro wiyete to wuro tawtengo wuro tawtengo to worgo ɓaajo hirnangue leydi ndi ko gon wuuro tigui yanata ko jango pelle ceɓɓitiɗe jagorgal kalfinaɗo ndenka e kisal leydi ndi holliri tigui kene wona temedere sagata joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men ko kañumen mbaɗi nguɗon jangu e ngor wiyetego Ciambougou ene tawe nder région mo Tillabéri dadiɓe ɓe noon mbawi yittudeɓe haaɓe jatiri ɓaawo e wiide jagorgal kalfinaɗo ndenka e kisal leydi ndi o holliri noon bilan provisoire moɓe kolliri ko militaire uji 4 mbasi hen pittali men ɓe jaɓoreɓe joyo kadi waɗɓe mbasi hen pittali men kamɓe dadiɓe ɓe noon ɓe mbari fodde kere wona 54 waɗa bonijo koto leydi Maroc paɗen guila aleta sappo lewru juillet gonɗen ɗum teskama tigui to leydi Maroc en tawe toon nguleki cattuki no fewi ko hono mum meeɗa yiyede nder leydi he ɓe kolliri tigui nguleki kine yaha ha 51 décret ha 51 degré noon ko nguleki ki hono météo halfinaɓe météo leydi ndi noon ɓe kolliri tigui ɓe meeɗa teskade hono nguleki hikka ki meeɗa teskede e nder leydi he ɗum ɗo foof noon koye gueɗe ko wiyete réchauffement climatique taw ala ko saabi ɗum so wona bonnude taaridi men soppude leɗɗe e kala saaha kadi hutorade machine aji kewɗi taw kadi ko bonnoji weeyo ko ɗum saabi oɗo saaha joni nguleki kala ne ɓeydi e nder nokkuji men kala koto RD Congo paden woni république démocratique du Congo hewɓe mbiya Congo Kinshasa e oɗo saaha kala guila aleta hanki o e sappo e goho lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho leydi ndi ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna mawɗo diine isayankoɓe mabɓe mo martaba cardinal kad mbiyetenoɗo cardinal Laurent Mosengo oye Mosengo Basiya o yalti aduna noon ko aleta hanki o sappo e goho lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho to Versailles ne tawe nder leydi France waɗɗani Paris lamorgo leydi ndi ko toon o yalti aduna to nawno e safruji noon ken wona balɗe 6 joni ko waɗano évacué ƴettude toon safruji makko ko toon o yalti aduna o yaltiri aduna noon ko duuɓi 61 eɗen mbiya tan yo Allah yoɓmo golle makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to leydi Mauritanie ko Amadou Dia Pullo to kaɓirɗe to ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on